bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata hande ko talata balɗe jeeɗiɗi e lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego bisimilla mon e hayangoji men kumpitoɗen ko jayndeji ɗi dawi ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jayde le soleil de arti e de Sénégal mawninta duuɓi capanɗe jeego e jeego de jii hoore mum e joni ha tagui jayde nde windi ko défilé civil et militaire du 4 avril 2026 Thiès la belle parade hina wayno de e nden ɗon ñalande de ko hollira ko toon e falde Thiès de koko yooɗi e wiide jayde nde saabu ɓisdi hen ko allure cadence prestance civile et militaires ont offert une prestation remarquable saluée par le chef de l'État qui l'a qualifié d'impeccable hina wayno de o ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ko yi ko e ko waɗa ko ñande ɗen ɗon ñalande de wi hina yooɗi ha no bete saabu hina wayno dadiɓe e ɓe ɓe ganduɗa koɓe ɓiɓɓe Sénégal de seppo e maƴere nde ɓe mbaɗi toon de ko maƴere nde ganduɗa hene moƴƴi ngari hende yooɗi ɗum noon Bassirou Diomaye Diakhar Faye yetti ɓe ɓe ganduɗa kamen tigui tigui mbaɗatno gonɗon seppo go ganduɗa de kam go holliratno no darorani e nden ɗon ñalande e wiide jayde le soleil jayde en relief de wi ko gonga tigui de saabu hina wayno falde Thiès de bismima hoorejo lesdi Sénégal de e wondiɓe mum ɗum noon kode mawninte hitande capanɗe jeego e jeego de Sénégal ji hoore mum e joni ha taki jayde en relief windi ko fête nationale de l'indépendance du Sénégal. Thiès a accueilli un 66e anniversaire historique. Le président Diomaye magnifie l'unité nationale et l'engagement des forces de défense et de sécurité hina wayno de nden tigui o mo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de yettiɓe ɓe ganduɗa kamen goni dadiɓe e darde mumen e si noon hirjani ɗumen no fewi ni ɓe ganduɗa kamen goni force de défense et de sécurité wi liggogol mumen golle mumen e baɗe mumen de ɗe jooɗi e si noon ɗe peewi yoɓe jokku golle e wiide jayde en relief jayde vox populi kam wi ko mo ganduɗa kam heyni jagorɓe lesdi Sénégal de wi ko heɗen paayi e jemmaji e si e ñalawmaji ɗi ganduɗa de ko ɗi niɓɓuɗi kunus saabu noon tigui tigui Sénégal de homo fayi e caɗele ɗe gandanɗa de heɗe mawni ɗum noon ko Ousmane Sonko tigui kam layi ɗum e nder jayde vox populi ha taki jayde nde windi ko les sombres prédictions du premier ministre des situations extrêmement difficiles nous attendent jayde nde ɓesdi hen ko lesɗele aduna ɗe foof noon tini ɗen ɗon caɗele ha tengteɗe lesɗele kewɗe doole e si noon hay lesɗele ɗe ngala doole noon tigui jayde nde windiri ɗum tous les pays du monde y compris les plus développés ont pris des mesures drastiques ces derniers temps ina wayno noon e ɗen ɗon caɗele ɗe gandanɗa lesɗele aduna ɗe foof heɓe ɗe guuri noon ɗum taki wayino ko woodi eɓɓoji ƴettaɗi hay si tawi ɗi nisi tega e dow yimɓe he ha taki noon jayde nde ɓesdi hen ko j'ai pris un certain nombre de mesures de restriction drastique annulation de toutes les missions non essentielles à l'étranger à commencer par les miennes hina wayno de e ko Ousmane Sonko yiɗi ko waɗa hina hen jillade wasde ɗatno kame hoore mum e si noon kala gonɗo ministre woni joguiɗo jagorgal e si noon kala gonɗo directeur général de a wonta ɗatno saabu noon ustude ɗen ɗon koppareje baɗeteɗe e kala ɗatgal e wiide jayde vox populi jayde Wolf quotidien de noon tigui artiri hen saabu wi ko situation socio-économique ça sent l'austérité hina wayno de ko yowiti e koppareje dañal e ko wayi noon de hina wayno to Sénégal fayi de woda ɗo fewi e si noon wona ko moƴƴi saabu omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal de wi wolde nde kewde toon to wiyete Moyen-Orient woni hakkude Iran Israël e lesɗele dentuɗe woni États-Unis de taki hande kala lesdi gonde e nder aduna indi dani caɗele e koppareje e ko yowiti hen ha taki noon omo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko e nder jayde Wolf quotidien wi ko je voudrais vous préparer aux situations extrêmement difficiles qui nous attendent hina wayno de omo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko de wi ko yo en ballitor muñal yombo kala wallitor muñal yombo kala wallitor muñal saabu noon to paɗel de koko satti koko muusi e ko faye e dañal e ko wayi noon hina wayno tigui tigui de jayde Wolf quotidien noon wattidiri ko namnal hina wayno wi ko taki koppareje biyeteɗe fonds politique hay goto ustani hen haydara ko taki jobdi ɓeɓe ganduɗa kamen jogui jagorɓe lesdi Sénégal jobdi mumen ustaka ko taki ha joni ɓeɓe ganduɗa kamen
en goni directeur généraux de koɓe dañata ko ɗum ustaka noon tigui jande windir ɗum fonds politique salaire des ministres et DG ces privilèges intouchables hino wayno ɓen kam hay goto memata koɓe dañi ko e wiide jayde Walf Quotidien. Jayde le parlement de wi ko hakkude lande Diomaye président e lande apte hombo hen tan yiɗi wirnu oya ha taka hay goto yiyata birnaɗo o noon tigui jande windir ɗum Diomaye président contre apte qui invisibilise qui hino wayno tigui jayde nde yiɗi wi ko mo kala e ɓen ɗon heyniɓe ɗin ɗon ɗiɗi landaji woni apte e Diomaye président de hombo waɗa golle ɗe gandanɗa de janggo jaam ma waw wirnu o gonɗo e hedde mum ha tagui hay goto yiyata ɗum eko yowti e politique tawa noon sika en jottima e suɓgoji woni élection ngaji de birnaɗo o kam tawa dañata haydara tawa birnuɗo o kam de kam folata e wiide jayde le parlement. Jayde lasa wi ko ala ko ɓuuri han mettu e nder Sénégal gimmoɗa jiiɗa ɗafno hakkude falde e falde ɗum noon addi ɗum ko tigui tigui ɓeɓe ganduɗa kamen ji werlaji mumen noon tawa ɓe jaɓani ɗi huɓɓuɓe naɓa yimɓe ɓe gaddo yimɓe woni grève des transporteurs noon tigui jayde nde windir ɗum grève illimitée des transporteurs ça sent le gatsa hina wayno hakkude laamu e ɓeɓe ganduɗa kamen jiiɗi noon werlaji ɗe poɗodiral mumen e durodiral mumen de ko ɓe ɓiɓɓe Sénégal tan tinata hen ko heewi saabu noon kamen jiiɗi ɗatno heɓe jaaha heɓe garta ɗum noon ɗum satti tigui tigui e o jamanu mo gonɗen e wiide jayde as ha taki tigui hen ko surpris par la décision des transporteurs le ministre a pris des mesures pour sécuriser les transporteurs non grévistes hina wayno omo ganduɗa de kam jogui jagolgal pangal e ko yowati e jahagol gartugol woni transport de wonno on ɗon grève de mbo betti ɗum no fewi ƴetti noon eɓɓoji e darde nde ganduɗa de kam wi ma wallu ɓeɓe ganduɗa kamen ɓe mbaɗani grève tawa heɓe jogui werlaji mumen heɓe jiiɗi ya heɓe garta ma wallu ɗumen ha ɓe mbawa waɗ liggey mumen no hannirta ni ɗum noon kala jiɗɗo yaha grève e wiide jayde nde hombo wawi yaha e si noon kala mbo yahani grève kam yo woppe liggo e wiide jayde las siko en payi to coftal ɓallide jayde le record wi ko lamba ode dañi lamɗo kesso kam noon inde mum ko Sa Thiès hina wayno omo ganduɗa ka woni ɓiɗɗo Double Less noon ko mbir mawɗo wonɗoɗo e jamanuji kam on Sa Thiès de liiɓi modulo mo ganduɗa de kam kaala o ɓoyino e dow hoore mum hande noon wayino ko Sa Thiès de liiɓi modulo kam woni hande le roi des arènes noon tigui jayde nde windir ɗum un nouveau roi dans l'arène. Sa Thiès détrône modulo et écarte d'ores et déjà Franc ina wayno tigui noon omo ganduɗa ka woni Sa Thiès de hanti kam wona Franc woni yeeso mum e siko woɗɓe ƴewata e wiide jayde le record. Gasnirten roɓindo jaydeji men hande de ko jayde la libération e ko hawni ɗum ko ganduɗa hambo ɗum addi hande yowiti omo ganduɗa ka wiyete Ami Mbaye heɗen ciwtora e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi woni 2024 de Ami Mbaye on de ƴettuno ɓiɗɗo nawlum de weddi ɗum e nder woyndo ha taki noon kam on Ami Mbaye jaggano soka kaso ha taki jayde de windi ko écroué pour avoir jeté le bébé de sa co-épouse dans un puits en 2024. Ami Mbaye s'évade du camp pénal avant d'être rattrapé hina wayno on ɗon Ami Mbaye de jagga soka e kaso noon toon to camp pénal waɗi feere fa soɓɓati dogi yiɗi moggoyo e ɗo goɗɗum ha tagi noon de yitade jagguitama artira e nder kaso e wiide jayde la libération. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue hirnangue rewa o worgo tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.